Recam. Gedean kagal. Edwin. Wonde gedean kekadi. Edwin. Kon heewi do neddi wi ko men gende yanke taw o wadi ram taw o wadani remplir condition aji wonde mo gende yanke de Allah hade ma wi de ko men gende yanke ene jogi sardi di podda hunude go ma ngona tarihi yanke ganda tarihi nokuma gende ma ma ganda pilal gende ma bawa andudi iudi demgal ma njanga demgal ma bawa demgal ngal de won non fulbe bi ko demgal aldinte le ñol ko demgal kan aussi warata le do so ngal wuri la ñongol wuri so ngal mayi la ñongol mayi andude la patrie nokku mu en wadi gede gede godde porta wawo di timide der horma ne jalta baba wiiti min ko be gendi yanki ene jigi non gendi yanki timnube timminbe sabbi ji gendi yankagal gal wala gendi ndi abe miya ko be gendi yankode won hen ha hande no nguri won hen ko yaade ya yumo dum ya fodo men so ya be gendi yankagal wona wuti ko jiya wona be borni wuti jodda tan ko mi gende yanke timmi ala sa dani jibidi ne le hen buri heo be nbiya me de kumba wala ne do wadata fera haa wena daani alhamdulillah ay ko jami do olo ko nyanden am muritani sey meden goto almodo qur'an ciddu jibbi mu yidi wawde yimde mu yima Muhammad Rasul sallallahu alaihi wasallam der mauludaji di o yimi di kumbo hendo neddo wadata ha wela dande bi mo ko adi fof sa jibdina ma hendi buri o wi yama se neddo yari ko coode kono bi mo mi sa jibdina ma hendi buri o wi yama yo neddo won jaha wo ko wayno dande mayo wala geej aso yaron wala ina wulla der gasde wala ina takko gejo no wul bi momi sa jibinaa ma hande buri sa jibinaa ka hen a jibinaa ka hen non ade yidi do ekko no gudditirda dande ma ekko da jangude jibri no fur wawde yimirede kadi mbaawa dande ma waasa waawde ma so dande ma waawima gonta ko dependant tubu ko be bi on dependant n'a pas de choix tandis ko non so tawi dande ma dependi ma ema awa wi dande ma kala de betta ha ko nugol gonno da sa pindinam sa yam ya yinta ne yimal te yuba wala ko honde de tinna lay wal ma e kono ngarten ga kadi e de biya de bangi dande se ngarten e de gendi ni ay tos de dum do amani tibi ko ko gendi ya sel Chosse pile TV yo ko gendi yanki. Chosse deses TV yo ko gendi yanki. Radio télé fulbe ko gendi yanki. Sabu dum dum do ene jeya e jogitaari. Ndi gendi faw fur wawde jogade be buro wawde jogade tole buro suusi buro wawde lottudu mudum buro woddoode so lottu yi jango jam. Sabu dum no biya ni do ko media wondo c'est la communication so tawi ada hala ada yaltine e ayo waji baani ni ayawo ba wango ni ma andi be do jumi ko be ful hol to be jodi no be jodi no ko nokku telma hol jeedo nokko je nokku o ko kaari ay alla weltano ma ne la weltano ma badira fu weltano ma sabu pula go wala demgal bangal wonde fu nando haale jirna hore ma paano da nder dume e mbiyo ya Allah boyo amin ya rabbal alamin ngeddi an kagal ne heewi doore
Masha Allah. Ko heti ko non ha yeso balawol. Tade dum ko ene dande be sikki. Dendere yawtare. Dendere yawtare. Dum non Allah jaraama a jaraama nde Coumba Dia. Asabu a facciri dum do woni ko wiyete ko asirndi wutar ndu e sammer nde asirndi dum e gawjal ngal atri dum galle a sokki dum asirndi gawrindi e sañu ko a jetti henne gawrindi ne kadi a sokki dum asirndi cengle de ne kadi e chondindi a waawi henne hutoraade gedel hen kala nde wonno ngendi an kaagal ko binomi ko wona wutte ko giidal dum wadi kala ko neddo yimi yaata won ko jimon gol nafata yaata won ko jimon gol halata dum wadi non bimi nane wadde ko waawi ko ene weli waawde ko wala ko ene weli kono kadi yidde dum be buri tahmude nde wonno ngendi an kaagal ko hunde ne tinata e banduma ngendi an kaagal ko salade ngendi an kaagal ko jewde.